Wona basket ko junngo. Wadde o waɗantaake talloore nde, baɗoowo basket junngo waɗantaake talloore nde. Waɗantaake talloore nde. Talloore nde waɗantee ko liggortooɗo koyɗe caggal. Adi neɗɗo sa turiima tan, koyɗe ɗe ngondata ko caggal. Sa tuggi juuɗe, juuɗe ɗe ngondata ko koyɗe yeeso. Ɗe ga ngona koyɗe caggal. Jooni noon Kayum, Allah walli ɗum, ene waawno puusrude yeeso. Kono ƴettata koyɗe caggal ɗe. Koyɗe caggal tallat, so on tallat koyɗe caggal ɗe. Eyi, puusat. Puusat. Eyi, wadde baɗoowo bal puusat. Ko heen tuubakooɓe ƴeewi tan, njii bul o, njii ene regna, mbaɗi bul ngone fettude ndegna. Onon safrooɓe, ko wadde ko heen ƴetton ko cafrirton ɗum ko. Ko ɗum woodi. Liggoɗo équipe. Ko ɗum woodi. Ɗum mbimi baɗoowo bal. Fof mbo ñaaganiɗa ɗum, mbaɗɗa cawgel mum. Sa waɗi ɗum conndi, a haɓɓani neɗɗo, homo waawi wiide ko tallo? Eyi, ko ɗum noon njiɗmi mi haalan, waɗa e koyngal mum tan, koyngal ngal waawat regnude. Ngal feewat. Ngal feewat, ngal waawa regnude. Ɗum ko baŋŋe.